Jamhire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare garti hannde oɗo ñalawma aletta hawri ko 17 lewru mars hitande ujunnaji 2024 hawri kadi ko 7 lewru koro ɗum e addan ɗon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓuɗɗi mawnude ko toon to États-Unis jahatan ɗum noon a hollama kadi hande hono haare wonde hakkude kamɓe républicain ji ɓe ko yimɓe supporte ɓe Donald Trump e yimɓe kadi ɓe supportani ɗum ɗum noon ko fati wiyano woteji garoji sénateur uji représentant ji e won état ji won hande toon to Washington e tugnade kadi habaruji gumiriɗo toon to maison blanche hono kamɓe laamu Joe Biden ɓe beltaki hande décision mo kamɓe ko Benjamin Netanyahu o ƴefti pour yande toon to wiyete Rafa habaruji men international ko ɓuuri mawnude hen ko toon to Russie ɗum noon ko hande woteji gasi toon wonande gardotoɗo leydi Russie hono kanko président Putin ene wayno ko kanko woni dañi victoire ma ƴeew kadi holko woni conséquence uji muɗum toon kadi de Russie ko wuuro mabɓe wiyetengo Belgrade ene wayno kamɓe Ukraine naɓe ɓe jannini toon ɗum habaruji meɗen international manaw en toon to Sénégal ɗum noon ko toon to Mata ene wayno seppuji mbaɗi toon hande ɗum noon ko duwañi gonɗo toon takkede wonde wonmo wari ɗum noon ƴeew kadi holko officiel haali hen ko fati e oɗon instant ene wayno ko information mo wona gonga habaruji men international ma en jaton to Mauritanie ko journaux ji kaali hono ko Mouhamed Cheikh Ghazouani gardiɗo Mauritanie inauguration ngaji ɗi waɗata oɗo dumunno fon mbayi hewde haddi woteji garoji ñande 22 juin hitande ujunnaji 2024 ko ɗum woni titre jen ɓuuri mawnude oɗo journal ma gari deseji muɗum joni joni siftin ɗon tan hande ko aletta ɗum noon dimanche hawri ko 17 lewru mars hitande ujunnaji 2024 ma gartu toon joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mon mbiɗen ni hande ko aletta 17 lewru mars hitande ujunnaji 2024 habaruji moon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko États-Unis d' abord ko siftinɗon ene wayno ko pellodiral nene waɗi oɗo saaha joni toon to Jacksonville ɗum noon ko wuuro wongo toon to Florida e tugnadi ko haala ene wayno ko neɗɗo goto wiyama maayi hen kadi yimɓe ɗiɗi gañima hen ɗum noon waɗi ko e kikiɗe hande ɓe goni koye ƴewde pelluɗo police wi wonde kene ɗamini hawnaki ko felloɓe hewɓe goni hen donc wona neɗɗo goto tuuma wonde ko kañum woni pello ene wawi taw ko yimɓe hewɓe ko wawi wonde fof noon kanko sergent Tonia Tator o wi wonde ko oɗo saaha joni ɓe goni koye continde ƴewde ha hande pelluɗo walla felluɓe ɓe to goni kono e wayno nokku ɗo fellaɗo ko bar ko nokku gameteɗo kadi ene wayno ko yimɓe wonnoɓe saraji muɗum foof jaltinama oɗo saaha joni toon to Washington tugnade kadi ko yalti toon habaruji gumiriɗi toon to Washington hono kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant je kadi ko républicain oɗo saaha joni omo jogui kanko hoore makko caɗele sibabunde républicain ji kewɗi nan continue nan mbaɗa campagne contre koye mumen ko fama hen tan ko hono kanko biyeteɗo Matt Gaetz jeeyaɗo toon Florida omon waɗa campagne uji joni ko fati wallude walla hadde won républicain ji won jeeyaɓe surtout toon to e won leyɗele won beelen parta joɗɗi mumen no wirini kanko Matt Gaetz objectif mabɓe ene wayno ko kamɓe anni e mabɓe ko habde démocrate en ko wi kono noon so tawi républicain ji ene liggonno démocrate en ni alay saago ɓe kaɓay mumen ɗum noon ene wayno ko kanko Mike Johnson o wi wonde ko ɗiɗo haareji hakkude nder parti républicain foti ko dartade par ce que ɗum ɓeydata ko bonnude parti o siftinten tan waɗo saaha joni ene wayno ko won sénateur uji kewɗi walla gartata pour wontude sénateur uji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Matt Gaetz omono continue haare nde woni joomum nde wasa heɗade hono Mike Johnson no wiiri ni pour républicain ji o nattu habde koye mumen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Matt Gaetz woni koye gembude républicain ji goɗɗi surtout ene kefta jonde toon to Caroline du Sud toon to Illinois Texas e Virginia ɗum ko républicain ji ɗi wi wonde ko oɗo saaha joni gondani e kamɓe yimɓe républicain ji surtout en ardinoɓe peeje ha kanko piyeteɗo Kevin McCarthy o yalti sifti toon tan Matt Gaetz ko kañum ko républicain gonɗo toon to Florida e kadi ko supporter Donald Trump no fewi ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum kadi ko haare hakkude mabɓe kamɓe républicain ji nder e surtout walludemo kanko Matt Gaetz wonde élection ngaji primaire mbaɗoji ɗiɗo état ji nayyi limtaɗi beele républicain ji woɗɓe ne mbawa heftude jonɗe républicain ji gonɗi toon ha hande toon to Washington e tunnadi kadi
e haaluji gommiɗo toon to maison blanche on kamɓe laamu président Joe Biden en wayno ko eɓen continue hande wasde maɓe weltade e décision mo laamu Israël jogui pour yande toon to wuuro wiyetego Rafa. ɗum noon ɓe mbi wonde ko noɓe jiiri ni e wayno ko ala plan ji jogaɗi pour wadde évacuer yimɓe civil en yaltinde ɗumen toon haade haare nde fuɗɗade e kadi même hay soire nde fuɗɗima artire ɗumen e nokkuji men. Donc ɗum ɗon kadi hono kamɓe gouvernement Joe Biden ɓe kaali ɗum kadi ko caggal nde kanko Benjamin Netanyahu o dari kadi e yeeso télévision o wi wonde ko gonga oɗo saha gouvernement ji kewɗi gonɗi caggal leydi e surtout européen ji e wonnoɓe sehilaɓe makko e États-Unis comme ene mbaɗe makko pression mawɗo mbaɗe pression contre l'armée Israël e gouvernement Israël pour yo guerre o darto pour kadi hoto yen toon to Rafa oy kono e wone plan mo jogui o oɗo saha joni bangue worgo Gaza e wuuro wongo oɗo saha joni kam noon million e feccere neɗɗo takko Palestine naɓe dongnoɓe banggueji koɗi goni toon ɗum noon e wi wonde ko kanko Benjamin Netanyahu e wayno o rokki ordre wuuro ngo yo yenoy donc à tout moment e mba yenoy toon ɗum ɗo fof kadi kadi ko caggal kanko hoore makko nde waali wi wonde ɓe mbawa dartinde haare wonde toon to Palestine oɗo saha saabu soɓe dartini firti wonde ko kamɓe Israël ɓe perdi ɗum noon ko wawi wonde fof mo neldu délégation makko kadi toon to Qatar pour kadi tawede haaluji gonɗi toon négociation pour wonde ɓe nanodira kamɓe Hamas e gouvernement ji ko wayno Égypte e ko wayno Qatar e ko wayno États-Unis tawe toon pour no ko fate no cessez-le-feu no waɗira toon no cessez-le-feu no wirini noon kanko Benjamin Netanyahu hande tugnade kadi habaruji gumɗi tun maison blanche oyi ko wona cessez-le-feu définitif wona pour tan kadi guerre darto ko pour dummuno tan haaɓe mbawa kamɓe Israël naɓe heftude yimɓe mabɓe wonɓe toon to ɓe Hamas nanguno e kadi ɓe mbawa kamɓe koye mabɓe liberté yimɓe ɓe nanguno tako Palestine naɓe wonɓe toon to Israël ko ɗum addata hen habaruji men toon to international hono kamɓe Israël e tugnade kadi e ko Al Jazeera haali wi wonde ko e ñalawma he donc hande tugnade habaruji gummiɗi to toon to Al Jazeera ɓe mbi wonde ko hono dadiɓe Israël walla militaire Israël en wayno ko taarima hôpital goto gonɗo toon to Gaza taw ko woni koye hôpital wiyete ko Al Shifa hôpital ene wayno ɓe taari ɗum kadi ɓe puɗɗi fellude toon yimɓe ɗum noon koye hôpital no kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko yimɓe Hamas militaire ji men ko kañum gonno toon e nder ɗon oɗon hôpital ako wawi wonde fof ene wayno ko harleɓe walla docteur ɓe oɗon hôpital e ardiɓe oɗon hôpital donc caggal nde kamɓe ko docteur ɓe e kamɓe kadi liggotoɓe hôpital ɓe donc ɓurnoɓe wonde wawde dongnede taw ne gone leyso men ɓe puɗɗi dongde ɗumen ɓe mbi wonde ko ala fof militaire walla neɗɗo jeeyaɗo e Hamas gonɗo toon e oɗon hôpital ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe militaire Israël ɓe jani toon e oɗon hôpital e ɗum noon kadi ene wayno ha hande ko kanko Benjamin Netanyahu tugnade kadi haaluji gummiɗi toon to Al Jazeera gardiɗo gouvernement mo Allemagne biyeteɗo chancelleur Olaf Scholz o kanko hoore makko o rentini Israël wi wonde ko yande wuuro Rafa ɗum ko hunde bonde wonande diplomatie mo Israël jogui et surtout ceylagal ngal jogui e yimɓe supporteur ji muɗum par ce que ɗum ɗo ko hunde dangereux wonande civil en palestinaɓe wonɓe toon kene wiye million e feccere neɗɗo wonɓe toon hande nder ko haala hono kanko Benjamin Netanyahu no haalirni délégation makko jahowo toon to Doha ɗum noon ko Qatar ha yewtide ko fati proposition mo kamɓe Hamas ɓe nelduno toon ɗum noon pour dartinde guerre o gardiɗo goomu espionnage Israël ko kañum ardi oɗon délégation jahowo toon to Doha Qatar ko fama toon to Gaza en kene wona 19 autoji mawɗi jettima toon to wuuro wiyetego Jabalia ɗum noon ko ene wayno konngol ko convoi gadon gum garɗo toon taw ummi ko banggue worgo leydi ndi faade banggue rewo toon to Gaza ene wayno ɗum no kadi ko hunde nde ganduɗa yiɗanode toon to Gaza e tugnade habaruji gummiɗo toon ha hande nder ko kanko ministre toppitiɗo fate cellal mo Gaza o yooɗo saha ene wayno ko ɓe konti kene wona 3,150 Palestine naji warama e guerre he ɗum ko guila puɗɗi guila ñande 7 octobre kene wona 73,150 neɗɗo ɓen ko gañiɓe woni ko ɓuuri hen hewde hen ka ngala oɗo sadio no cafri e nder 81,650 ɗe waali ɗe wi wonde ko ɓuuri hen hewde kene wona tataɓe ɗiɗi ko sukaɓe e rewɓe ko heddi kadi ko civil en ɗum noon kadi ko tugnade habaruji gumiriɗi toon to ministére toppitiɗo ko fati cellal to banggue Israël en ɗiɓe limti oɗo sadio ko 1,150 maayiɗo
taku Israel naaɓe tuggi tan ñande 7 octobre nde Hamas yani toon tungnade habaruji gumri toon to Tel Aviv. hande habaruji men international toon to Russie e tungnade kadi ko BBC holli hono kanko président Vladimir Putin en wayno waɗi déclaration hande wonde ko kanko gagni voteji banno toon ɗi donc ne wiye joni caggal nde bureau ji voteji fof ko ɓuuri hen hewde ndendini résultat ji men haalama oɗo sa joni ɓe dañi kono kanko président Vladimir Putin o dañi ken wona 97% pour wonde yimɓe Russie naɓe gosnimo ko firti tan ko wonde ko kanko gagni kadi duuɓi jeegom goɗɗi donc caggal Staline ko kanko woni ɓurɗo ɓoyde laamu toon to Russie. hande toon to Russie e tungnade kadi habaruji gomriɗo toon to Moscou hono Ukraine naɓe mbawino werlade bomboji toon to wuuro wiyetengo Belgrade noon woni ko frontiére hakkude Russie e Ukraine kono noon woni ko banggue Russie ko haalama mbi wonde ko misilaji kewɗi janini toon kono won hen misilaji bonnama e weeyo guiɗi jettaki toon. habaruji men international hande toon to Mauritanie e tungnade kadi e journal wiyeteɗo Nouakchott Times ɓe mbi wonde hono kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani oɗo sa joni o mono himmiri wadde inauguration ngaji kewɗi ɗum noon ko inauguration ngaji ɗi noon ko hadde woteji baɗoɗi en ñande 22 juin hitande 2024 e ko haala ñande aljuma ɓenɗo hono kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani caggal nde waɗi inauguration ngaji ɗum noon ko fate ndiyam taw ndiyam ɗam ne wawa servude Brakna Tagan e Asaba ene wayno ko aljuma ɓenɗo kanko hoore makko waɗi kadi cérémonie autoji bisuji mawɗi ken won 50 bus ɗiɗo fof ko bisuji mbaɗaɗi projet pour wallude circulation toon to Nouakchott caggal muɗum kadi o waɗi kadi inauguration nokku fate transport surtout lawol hakkude Nouadhibou e Nouakchott fewnude lawol ngol e waɗani ɗum kadi bureau ji aɗini projet ji kadi ne jaa hen pom goto baɗaɗo toon to Carrefour Bamako an juutedi mum ken wona 200 métre sur 12 200 métre juutendi e 12 jaajindi e wano oɗon pom kadi ko wallude circulation gonɗo toon to Nouakchott beele ne wawa saɓorde ɗum noon e wayno ko programme mo ganduɗa en kamɓe ministére de ko fati équipement moɓe gummini ɗum hetti kadi gardugol makko kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani e tungnade kadi hono ministére de l' équipement ene wayno pomo haalis muɗum hawri ko 172 million e 1,5 ujunere 1,798 kalis kesso mo Mauritanie ɗum noon ko pon en wayno ko magol muɗum walla inauguration muɗum jeeya koye projet ji kanko Mohamed Cheikh Lo Ghazouani tungnade article o no haaliri ni est ce que kanko oɗo jiiroki pour wadde inauguration ɗiɗo projet ji ko wadde koye campagne makko jeeya walla kadi ko ɗum ɗon kadi ko mbiyata achèvement gouvernement mo Mauritanie ko fati en développement toon to Mauritanie. hande toon to Ross e tungnade kadi ko yalti e journal goto biyeteɗo Futur Mode Afrique sukaɓe tato maayi toon to Ross ɗum noon ko mayde nde henna ko mayde hawdinde sukaɓe ko yaroɓe duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeeɗiɗi duuɓi 12 ɓe maayi toon ko Ross kadi no ɓe mayiri ni henna laamu anda holko waɗiɓe kono noon wiya wonde ɓe maayi wariɓe ko gonduno ko wiyete hépatite kono e wayno ko haade laamu warde taw jinnaɓe sukaɓe gubbiɓe ɗum noon no mbiri ni waɗiɓe ubbede ko taw deedi mabɓe puɗɗo ƴufde caggal nde ɓe maayi donc sukaɓe ɓeɗo tato ɓe gubbama toon to Ross kamɓe kadi ɓe jeeya koye famille ko yimɓe wasɓe seeɗa kono noon ko wawi wonde foof tungnade kadi babiraɗo no haalirni wondi ko caggal nde kamɓe fof ndeɓe cankinde goto maɓɓe fof ene woni reedu mum ne continue ne ƴuufa ko ɗum waɗi sababu kanko hoore makko ubbi sukaɓe ɓe ɗum noon ko toon to leegal biyetengal El Hilal de Sahara ɗum noon koto banggue Ross noon woni ko banggue worgo Mauritanie ɗum noon koye frontiére hakkude Sénégal e Mauritanie. hande toon to Sénégal e tungnade kadi tawde gumi Mauritanie toon to wuuro Matam ene wayno ko seppoji mbaɗin toon hande jamma walla ñalawma hande seppoji ɗi noon tungnade kadi journal biyeteɗo Senweb ɓe mbi wonde ko won habaruji jaltunoɗe wi wonde ko douanier ene wayno oto mumen felɓodiri o joguiɗo moto goto oɗon ene wayno ko douanier didda ko oɗon diddanno kadi ko baɗo drogue ko noon caggal nde laamu ngu tini kaɗon haala ene wayno ko e nder ko habaruji jaltuɗi ko sakkiti ko ɓe mbi wonde ko non seulement oto perodirɗo e moto o wona oto douane e kadi douane ala fof ko nawdi ɗum e oɗo ka ɗum noon ko won information ngaji jaltuɗi tan ɗi gona gonga
waɗi yimɓe ɓe hen ha mbaɗi seppoji ha ɓe duppi toon poste mo duwagne toon wuuro Matam. oɗo saha joni ene wayno wuuro ngo deeƴi seeɗa sibabude militaire uji janti hen pour wadde artirde deejre leydi ndi. ɗo kadi ko ene wayno noɓe mbiri ni henna ɗum fof ko information ngaji ɗi godani mbaɗa e médias sociaux ji ha addana yimɓeɓe seppude ha kane woni ɗeɗo caɗele. kono ko ene wonde foof tugnade ha hande Seneweb no haaliri ni no gouvernement wiri ni wonde ko oto mo badɗo accident badduɗo e moto oto wona oto duwagne e kadi ala fof douagne ji gonnoɗo toon e oɗon saaha kadi oɗon nokku ala fof opération douagne gonnoɗo toon pour habde trafiquant ji. hande toon to Sénégal ko siftini ɗon tan ko ñande 24 lewru mars woteji mbaɗata toon. ɗum noon e tugnade kadi e habaruji gummiɗi toon hono parti biyeteɗo PDS oɗo saha joni ɓe beltaki e décision mo cour suprême neldiɓe ɗum noon ko heccanki cour suprême en wayno ɓe mbaɗino toon kamɓe hoore mabɓe ɗaɓɓande pour yo ƴewto hono décision mo ko conseil constitutionnel waɗno pour wiide wonde ko hono candidature makko kanko Karim Wade ene wayno ko ala fof hankadi ko ruttonto hen jaɓaka. ɗum noon wani ko cour suprême mo Sénégal kañum hoore mum wi wonde ko ene dakkodiri ko conseil constitutionnel haali ko wonde ko oɗo saha joni hono Karim Wade wawa wonde candidat saabu nde candidature makko ari nde ne wayno ko won gueɗe tawaɗe hen kanko hoore makko ɗum elminimo. ene wayno tawde ko cour suprême woni feere sakkitorde wonande mabɓe kamɓe PDS fof no firtude wonde ko kamɓe kanko Karim Wade e kamɓe kadi ardiɓe PDS potino hankadi dartade kono noon eɓene continue wadde seppoji mabɓe ɓe mbi ɓe dartaki. ɗum noon ene wayno ko kulol mongol wonande toon kadi Sénégal hoto dille mbadde woteji poɗɗi wadde toon ñande 24 lewru mars. ko ɗum waɗi e nder ko reporta taw report ɗum kadi kono radio France international hono kanko Amadou Ba en wona mun continue ñagade ko wiyete en deejre wadde toon e surtout woteji kadi mun continue ni haalde ni wi wonde ko parti PDS e parti kadi kanko mo ar kamɓe fof ɓe gummi nokku goto e kamɓe fof kadi ko yimɓe liggudiɓe. ɗum noon ko mata ko ƴewde beele yimɓe PDS beele en janta makko kanko kamɓe parti makko Benno Bokk Yaakaar. ko wawi wonde fof ene wayno ko e nder seppoji bannoɗe ñande e nder kadi dille bannoɗe ñande ndi ha hande ɓe ciftini kamɓe radio France international ko kamɓe PDS kamɓe koye maɓe ñaguino hono Macky Sall yo wawa dirtinde woteji ɗi hen sibabude candidat mabɓe dossier muɗum salama e sibabude kadi kamɓe koye maɓɓe won juge uji gonɓe conseil constitutionnel kañumen hoore mum ko yiyanaɓe pour beele callo candidature makko kanko Karim Wade. donc ene wayno oɗo saha joni andaka holkoɓe jogori wadde kamɓe PDS menace uji ne keewi toon pour wonde ɓe mbi wonde ko woteji ɗiɓe goppata ɗum ɓenna tawde candidat mabɓe ala hen. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar cakkitoɗen habaruji men koko fati e korka ko siftinde tan onon wonɓe diwan Westchester ene wayno ko janggo ko altini hawrata ko 6 lewru korka. ɗum noon subaka kejjari foti dartade ko 6h31 6h31 yahata o dartini kejjari moɗon 7h woni salarde julte. ɗum noon humtete janggo altini humtete ko 7h48 nden wonde humtete ñande talata noon so tawi Allah jaaɓi kejjari foti dartade ko 6h29 woni kejjari nde foti dartade. ɗum noon ñande talata nde humtete ko 7h49. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha janggo kadi ma en gartu surtout ene habaruji kadi so tawi wonko hesɗi e korka ma en gadda noon ɗum so Allah jaaɓi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko ñalawma alet hawri ko 17 lewru mars hitande ujunnaji 2024. ɗum noon hawri kadi ko 7 lewru ko ɗum en mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.